assalamu aleykum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Windere TV on calminama inde on manama jettode tawi ko sadi gondude neydi e netare eɗen ɗo e Daka mo Madina Gounass tawi eɗen gone kolol ngol capanɗe jeetati e tati wonni wiɓe ha capanɗe jeetati e nayyi saabu ɗo tugniɗen eko keɓɗen hande noon eɗen e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi eɗen gandi eɗen ɗo e ñalawma ɗimmo mo Daka tawi kadi eɗen joddi e ɓen ɓe ganduɗa ko hohoɓe men sernaɓe men tawi kadi ko Daka yankoɓe saabu e kala hitande eɗen potta e mabɓe ɗo baddane mabɓe kadi gueɗe tidde ko fate banggue e Daka eɗen mbiya noon to caméra to woni toon ko Harouna Amadou Ly kono ga e micro o ko Issa Amadou Diop eɗen joddi e ceerno Siraji Ndaw e wondimo makko ceerno Siraji min dokkuma konngol calmina bandiraɓe kadi gartana en hande kadi e hanki woni no kirdol Daka hande en pini e ñalawma ɗimmo Daka holno jiruɗa gueɗe ɗe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورضي الله عن قطب المكتوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته eɗen calmina dendagal dental juuɗiɓe ɗo ɓe gardini hen musidɓe men ɓe mataw sen limtita en juumat no mbirɗani kadi emin calmina on onon Windere TV arɓe sattude moƴƴereji gonɗi e nder Daka ha dental aduna foof wawa yitude ara naftoro emin calmina on emin juura on emin duwono on emin ñagono on Allah yo Allah ɓamtu on yo Allah yanñanan alhaali moɗon darde mon e ngoɗo ayangu yo Allah yanñi ɗum ha watta télévision ji e dendagal aduna he ɗo ene yiile min bismo on kadi e nokku mon ɗo gowɗon arde kala hitande ardude e musidɗo men Issa Diop ñaago Allah yo Allah en puɗɗima Daka o e bismillahi rahmani rahim eɗen ñaago Allah yo Allah hokkin timminde Daka o e alhamdulillahi rabbil alamin eyyi ko namdiɗa en ko eko fate Daka o ko o fuɗɗima hanki caggal futuro en gartirima e julde waktu men futuro ɗo e Daka eɗen ganni yaade ɗo ha altine gartoyow subaka e juulal men subaka eɗen ganni dañde ɗo waktuji capannayyi e jeetati ɗi ganduɗa ko eɗen dentalngal foof eɗen dewda ɗum Allah en puɗɗima ɗum hanki ha hande subaka en dañi waktuji tati ɗum ko hunde yettirtede Allah hunde kadi nde ganduɗa ko en jii tigui rigui wonde ene waɗi ɓeydare l'islam noon ko faaro meɗen ɓeydare l'islam ko nafoore meɗen ko adi foof ko gariɗen yiide e immorade hanki nde eɗen kirda eɗen payi Daka ga henne aɗa yiya julɓe ɓe ene cofti ene belti ene wayno immiɓe ɓe nelaɗo noddi fewde e haɓoyde wolde Badiri ni no sahabaɓe yanoɓe haɓoyde wolde Badiri ni pellital ngal ɓe joguino ngal e cuusal ngal ɓe joguino ngal e daranade l'islam o hanki kirnogol sa yi yimɓeɓe no gimmortono Madina ena payi Daka cikkata ko nden wolde ɓe payi kadi aɗa sikka koye goɗɗume jahata toɓe payi ko nder ladde ƴewtan immiɓe e nder wuuro ene jalta e nder wuuro ena payoya nder ladde ene dewya Allah ene gonde coftal ene gonde weltare jeeya rewɓe ɓe ponno ko woyde wonde joom golleji men jeehi jeewama wuuro ngo ɗum kono ɓen foof ɓuuri weltade ɓuuri softude ko aduna o fof yalti jaa motoji ɗi ne ndira auto ji ne ndira foof ne yaltata fayi ladde ne ganduɗa en jogori wontede wuuro fele alhamdulillah ɗum jiiɗen hanki pinɗen subaka kadi Allah walli en pindiɗen e cellal e tawede ceerno meɗen Ceerno Ahmad Tidiane Ba radiallahu taala anhu e jonde adanire o jooɗi jonde nde ha timmi e jaam tan ɗum hande weeɓani o mawni o yettima ɗo yettiɗo sa fini Daka a yiimo jarana waɗa commentaire goɗɗum yettir ɗum Allah ganda ɓaade ceerno ari Daka a yiimo on baddi salatu o on baddi wasifa o on baddi batu o ɗum départ mom sa dañi ɗum tan hankkadi an Daka ma ka beltiɗo minen kam min jogui ko espoir mawɗo e oɗo Daka wonde Daka o ko belowo addantamo welde woni kono no dañirani dañde ceerno ne heeɓidi ne deeƴi ne hiisi ene wonde e meɗen ene gollodiri e meɗen
eɗen ñagonomo Allah noon yo Allah newnanmo timminde ɗum ha Daka o gasa. Emin ji e Daka he ɓeydare, emin ji e Daka he yimɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo yimɓe saɗa yiiɗe ɓe nder Daka haqqillaji mon ene ndeeƴa. ɗum noon fayila alhamdu sa namdimami Daka o fuɗɗama hanki ha hande holno jirɗa e puɗi Daka o jiyata hen tan ko haqqille deƴƴo, jiyata hen tan ko yakare mawde nde ganduɗa kañum jakirɗa ɗo henne. Sabi min gari min jettima e jaam, min tawi jippiduji amen no fewna ha fewi, min keɓidima hankkadi ala ko heddani min so wona Allah newnani min no ceerno wirini fodde waktu 60 ɗi foof taw habbiraga haɗo ñurdatata min, fodde wasifaji 16 ɗi foof taw allahuma inni wasidatata min. ɗum min ñagoto Allah, alhamdulillah rabbil alamina. ɗum noon kam min kaali ɗo a naati ni e damal bangal fayida udditanɗa en wonde Daka o guila kirndol ngol ha ga softede jogade hen nde ɓeydare jogade hen nde. ɗum noon Windere TV ma rewide on kala ko fati e Daka o guila fuɗɗode ha wortode, so Allah jaaɓi hay hunde humpata on hen, so Allah jaaɓi inchallahu rabbi. ɗum noon Allah jarama, on jarama. nga barkeji serande leyɗele fo e barkeji almuɗum gunas, nga barkeji serande leyɗele fo e barkeji almuɗum gunas.